Tenen, le 10 septembre 2024, Moussi Bendare be Fouta Kameng, men salmini yon, me wi yon ko, sadi mon ko toli e de kumpite de motindiran yon okipu Fouta Kameng, ko adi non en fokintin de kumpite den e hino dotok be hunorde den. Kasare men la bedo ko hunde haunin de wadi ko wadi, dun non ko guya wadi ka guvernura la bedo, kadin chacha toji adi e ordinatorji, en arta e dun ka der journal men do. Ka capital men kona akri battane Alhaji Assimi Sahimbine de ka galle mabbe dun ko ka quartier Kobaya teddapade be ardinano be secteur on ben fo woni ko accintina golleji mabbe din Boubacar Garki Diallo hewta e ka der journal lo fi humpitu gollen dum fayntin ka der leji men fi ko fewti ngal ala purewal er Guiné Sellou Dalé Diallo wadi yewtere ka o holli wonde o tawda ka e dum muradu few musibe be ko de kumpite do e godde de men lintali do me wattata e sokeje mon en tinday jon. Musi be on be ndarude Fouta Kameng men salmintini on me wi on ko sadi mon ko toli wanomi holliri non ka hunorde ko guya woni ko wadi ka gouvernorala be bay non o landama Mamadou Bobu Bari chef comptable on ka gouvernorato holli ko dimmojo an holli la wonde bona anniye be ko dike men e di jemmaaji yawtudi be tiri tiroir ji din be seki coupon ji din bay hari be sikkule ko mbudi be naati e bureau ji amen din fow be bona anniye be non hari be hawja be hula kadi siwana dum hino do gendarmerie on e hino do douanion PA kadi hino do ko dum simi wi ay ko andudo fayntin ka sare mel labe do e der bata kurundu ministere de transport o wadi dum be holli wonde hedintingol di carte grise ji e permis ji hanuno dum gasude o asewe chapantati ego lewru ut 2024 woni ko bugitora yeso ka du yeyi ha nyande 9 novembre 2024 chauffeur bebe non ka tufunde karamo ko alfa mo labe do wonno ko jabbitori dum muradu welo welo ka be tori duitanede kadi cioggeli din wana hunorde non ka capital men kona kri battane Alhaji Assimi Sahimbinede ka galle mabbe dum ko Kobaya tedda pade be ardinanobe on secteur kan dum muradu wadi ben don fo accintina magolleji mabbe din Boubacar Garki Diallo hino artande ngemu bawto Elhaji Assimi Diallo Sahimbinede ardibe leydi mendin woni ko hewtiri ka nokkure don fi sendo dugole be ngure den den yurmende don ko nota ko premier ministre Bawuri ko ministre alfinado hiware den Bachir Diallo ministre de l'habitat o kaibanisme Mori Kondé e ministre alfinado promotion féminine Charlotte Daffy ministre de pêche et d'économie maritime Fatima Camara wattodade e coordination hali pular ha hewti alfabe nokkure den wattodade jamaaji din ka secteur 7 e nde yewtere makko nden ministre de sécurité de la protection civile Bachir Diallo yarlino be ngure nden inde gouvernement on ha hewti inde général Mamadi Doumbouya ka holli wonande ma wurin pe fudda ma jettede fi yondu muradu do labu o holli premier ministre on ko inde lando leydi men di woni ko ari hulande amen den ko yallingol be ngure nden hina fi hiware yewteten do koko fiji do ko men en fo woni bayhidon andi général Mamadi Doumbouya ko ardani leydi mending ko bayo ndari o tawi njaggu e dole e angal hiware woni ko jali hulande makko den kono dum accira hande hande hay goto yelota ko sifa dum do yo wadu ka be nguremu ma wurin ka kawtal mum tentini non be o ardi ben holli Bachir Diallo ado jokkitade ka sayon fewndi do me nyibbitike boje kenenten dum non ko yaggingo tedda padebe wonirbe binde o nokkudo ben fo kenenten e ko watti dum tewtew jeden fokkintinte ha ko laabi yalta e den dum muradu baytun si hunde wadi mo kala ko laamu ngu wullirta kon waste woni jamaaji din hino wullirde men ko bay pe buy e bitama ko dum wadi stay woni me waawi hewtirde ka be ngure do fi yarlingol be ngure den waylugol hunde hina ko weli fi faggitani be dum do ben hina ka kambu iwri ari ko tawda be men e tawde non hiware jama on ko hanani men e ko farli men wonay ko men wadi dum yurmene de wondu don den ken fo wondi e sendudude holli Bachir Diallo halfinado hiware nin e hiugo keyeji jama on kandel leydi men kandel leydi men fi ko fewti ngal ala pure wal noditirte no ngal er Guiné ngal o wiyano himo yeyi Sellou Dalé Diallo woni ko wadi yewtere ka o holli wonde wana kan ko faggitani dum muradu Abdourahman Baldé hino humpitude o fewtingal arapone wal er Guiné hollangal wonandema ko ardido de mo jebere IFDG woni ko yeyi Sellou Dalé Diallo holli wonandema wana do wadi himo fatto e kalede janane o ardido de mo jebere IFDG hudino wonandema hay fuy o faltaki ko fewti fi yeyi gal ala pure wal
min tigi himido weltori ko tawata ko muradu no hewtinama ciudi nyaawirdi di bay ko huude de mi faalano hebini duubi no gahino yewtede kono min hay fuy mi wada ko fewti yeegongal ala purewal dum muradu kaka conseil des ministres yewtano ha newna holli sellu dalen jallo ko ministre de finance on hunnuno den e bore tintinni kanyum o wonno do ministre peon de la materie lansana konte ndumuradu do ko humondiri e politique be ndare tuno be rewrira fi nyakki ngolla baytima hay hunde ko mi falti e mum ala holli sellu dalen jallo ardido de mojo bere IFDZ jokkiti do wadugol jaalum mum kalede janane karawna gol ministre kippudo jande to koserre den holli wonde l'école ji din falte e dami mum den e o alarba no gay ju septembre 2024 arowo e dun non ko e der leydi din fo musibe be wonnobe ndarude futa kamen me weltani ki on ko accitudon sayiji mon hittudi fi ndarugol o journal amen hare en ka sayiji aroyoji sikodum huitagudon wassalam.